Musidɓe, mi salmina on, mi lanndo si tawi ɗon e jam. Mi yii vidéo ji ɗo yimɓe bus no yalti, ino wowla fii El Hadji Baduru. Ma no wowla fii législatique on, fii hikkaniiɓe en yeeso affaire diina ko ɓe ukkondiri e politique on. Min souvent min tigi mi condamnay koy, parce que mi innay goɗɗo siɗa waɗde fii diina, jokku fii diina kan quoi. A faami? Ta ukkondiri e politique. Mais ko honɗum mi ndaari mi tawi? C'est-à-dire que ɓe ɓe on ɗon innde ɗon, ɓe fof hannde ɓe doit dirude, ɓe doit démissionnude, ɓe doit pottitagol ɗo ni e ni e ni. So on itti ɓen ɗon, on addi woɓɓe kadi, ils vont se comporter pareil. Ko Guinéenjo on wayi non. Ko Guinéenjo on wayi non. On wawata changude ɗum ɗon ko mindset makko. C'est-à-dire que Guinéenjo on jooni ko no wuurra tun o ɗaɓɓata. Ɗum rewa religieux jo, rewa artiste jo, rewa honno homme de culture, rewa homme de science, jannguɗo mo jannga, fop ko intérêt mum jokki la Guinée. Mi annda si ɗon faamude ɗum ɗon en fait. Ko ɗum waɗi piiji bus on faamata, parce que mi ndaari min on ɗo personnellement ko mi observe ko kala régime arɗo ko intérêt ji yimɓe woni wo ko ɗon yimɓe jokkata. Donc innugol ɗo ko El Hadji Baduru doit pottagol, oɗo adde, oɗo pottine, oɗo adde, Alhaji Alseni pottine, oɗo adde. Ɗum fof c'est des histoires. Parce que wona kamɓe woni problème on kadi koy. Na kamɓe tun kadi woni problème on. Awa, so on sikki kamɓe woni problème on, ko ittugol ɓe woni solution, on ittay ɓen ɗon kadi jooni, janngo kadi joɗɗino woɓɓe, ça va être pareil. Les hommes politiques, c'est la même chose. La société civile, c'est la même chose. Les sportifs, les hommes de culture, fof ko gootum. Ndaare ɓe wonɓe innde no conscientisude ɓen. Hannde on ware ɗo, hiɗon ko ɓe jokki on, hiɓe en waɗay combat, en waɗay ni e ni, en waɗay ɗum ɗo. Kamɓe janngo janngo taw on ɓe change veste. Ka. Wonɓe on innde ɗo ko politique ɓe, woɓɓe maɓɓe. On jowaari combat politique, haa hara ko politicien ɓe dey, kamɓe ɓe immori politique. Ɓe immori politicien ɓe. Mais ñande ɓe heɓi opportunité o ɓe naata ɓe fanka. Donc woni Mamadi Doumbouya, woni wona Mamadi Doumbouya, kala régime aruɗo ko Guinéenjo on wayi non. C'est difficile à changer. C'est-à-dire que c'est un système qui est là. Ko ɗum ɗo ɗon faamude. C'est pour ça c'est très compliqué. Ko woni la Guinée kon, c'est très compliqué. Mi annda si ɗon faamude ɗum en fait. Moi, c'est ça que j'ai fini par comprendre en fait. Ko la Guinée woni hewti mo annduɗon, c'est-à-dire système on gayni amborbude yimɓe ɓen fop. Ɗum noon na fewndo on o régime ɗo fuɗɗi, wona e oɗo kadi hattata. Wona e o régime ɗo fuɗɗi, wona e oɗo hattata. Régime ji feƴƴinooɗi ɗin, ndaare wonnooɓe ɓe yimande wacca ɓe ɓen. Ko ɓen woni waccude oɗo kadi hannde kadi. Oɗo kadi ñande kadi, tawi makko, oɗo kadi si feƴƴoyi jooni, goɗɗo kadi ari, c'est la même chose. Ɗum noon, mi ndaari, mi tawi ko secteur ji ɗin fof. Wona ɓe mawɓe waɗanta on combat politique. C'est ça que vous devez comprendre en fait. C'est pas des politiciens. Mawɓe ɓen wona politicien ɓe, c'est les mawɓe ɓen tranquille. Min noon ko ɗum ɗo min mi mari ko mi waajo on. C'est les mawɓe ɓen tranquille. C'est les mawɓe ɓen tranquille. Ko sukaaɓe waɗata politique, changeata leydi. Wona les personnes heɓɓe troisième âge. Wona ɓen changeata leydi en fait. Kala leydi ko révolution yoɗon no waɗi. Kala ko yoɗon leydi no waɗi changement. Ko sukaaɓe des jeunes de itandema 16 ans, 17 ans, 20 ans, 25 ans, haa 40 ans. Ndaare tun les grands chefs révolutionnaires là. Wano ɓeya en ɗo. Ƴettu wano Thomas Sankara en, ko duuɓi jelu ɓe laamori. So on ƴetti l'ancien premier ministre Patrice Lumumba, ko woni premier ministre haa o wara. Ko duuɓi jelu o maruno. Est-ce que ko mamo soro maɓɓe, ma ko mawɓe maɓɓe waɗannooɓe combat ji maɓɓe ɗin? Donc, c'est-à-dire que leydi on accay kadi ƴettugo responsabilité ji mon ɗin, halfinon ɗum kadi mawɓe. La vérité aussi, elle est là. On ƴettugo responsabilité ji mum halfina mawɓe, ko innugol ye, ɓe mawɓe ɗa hino ñaamude ɗum ɗon. Donc, ɓe cautionni, ɓe doit ittegol. Itton ɓen ɗon, watton kadi hombo. So on itti ɓee ɗo, ko homɓe kadi wattoton? So on itti ɓen ɗon, watton kadi homɓe? Donc, accee acharnagol e mawɓe ɓen. Accee acharnagol e mawɓe ɓen. C'est les mawɓe ɓen tranquille, anndon na maɓɓe waɗata politique on. Si politicien ɓen waawaali stratégie ji maɓɓe ɗin, wona mawɓe ɓen changeata leydi ndin. Si sukaaɓe waawaali stratégie ji maɓɓe ɗin, ko doit waɗde kon, wona mawɓe ɓen changeata leydi ndin. C'est ça aussi la vérité. C'est ça aussi la vérité. Leyɗe ɗen non hino change, no seeda. So on ƴetti wano Sénégal, laamiiɓe ton ɓen ka religieux, ɓe dépenda e système politique. Fii honɗum? Parce que wonɓe ka système religieux maɓɓe, kamɓe ɓurɓe ɓen ɓe mari ko ɓe innata taalibaaɓe. Taalibaaɓe ɓen collecta e mbuuɗi ara okka ɓe. Ɓe mari kadi ɓiɓɓe, yimɓe kadi ɓe janngi, wonanɓe ɓe reconnaissant, heɓɓe fonction ji ka administration ji, ma wonɓe marɓe jawle, wonɓe ka international, ɓen addanay ɓe mbuuɗi. Wona état on yoɓata ɓe. Lagine noon o yiya imamjo hara ko mo mari salaire. Ko Lagine ton imamjo hara o mari salaire ji quoi. Mi annda si ɗon faami. No woodi kam noon hay leyɗe poto, parce que France ɗo, là où je suis là, ɗo imam on ɗo, la plus grande mosquée là, o ɗuma wonɗo ɗo, imamjo on ɗo, représentant de Ligue islamique on, on anndi mo mari salaire, il est payé. Il est payé. Donc, leyɗe goo, ko leyɗe goo ko non wayi, leyɗe goo kadi wona non wayi. Eɗon faamude, après min minata hay gooto yo cautionne injustice. Minata hay gooto yo ɗumanno quoi, ko tawata o yiya e ella o ronka ɗumannagol mo, c'est dénoncugol ella on. Ko tawata vraiment hino sonji société on, ma no sonji population on. Parce que goɗɗo kadi sa woni responsable religieux, ka wolowo goonga, ka duwaɗo wolde, ko tawata ko ɗum ɗon moƴƴi, ko ɗum ɗon diina kan kadi yamiri. Est-ce que vous comprenez? Mais hiɗon anndi wonɗo Lagine, wonɓe wolde ɓe ka réseaux sociaux ɗo fop, comme maɓɓe jooɗi Lagine. Wonɓe wolde ɓen fop, ko hombo maɓɓe inta ɗo hannde yaw Lagine waɗa, wola la même chose? Ko hombo inata ɗo yaw Lagine jooɗoɗa, tu tiens le même discours? Parce que ɗon anndi, c'est facile kadi goy d'accuser les gens. Kono an tigi, tu te remets en question. Min mi jotto ko ɓawa téléphone an ɗo joni, min na, ah, ko ni, ko ni. Mi yaha watto conci militaire, mi ara mi jooɗo, min na, hey, ɓeɗo ko dakkaliji ni, en ittayɓe, ɓeɗa ko ɓe mawɓe ɗa ko corrompuɓe, ko ɓe wondi e dakkali, ni e ni e ni. Mais min ka ɓawa téléphone am mi wawa wattade wadde ɗum de. Est-ce que min a wawi wadde Lagine mi jooɗo mi waɗa on live ɗon? Donc ɗum kadi faamo ton. Woɓɓe go kadi ɓe wowlay parce que na Lagine ɓe jooɗi. Kulol ngol marɗon ngol, kulol ngol, ngo tawata a sustayogo, c'est-à-dire que a wona prêt taƴugol billet yaha Lagine joɗɗa ton, waɗa on discours ɗon. Mawɗo kadi joɗɗo Lagine on, ko ngol kulol kadi o mari awa. Ko ɗum hatta o wata wadde piiji goo. Na non defandugol ɓe de. Faame moƴƴa min logique kan on goy. Faame moƴƴa logique min woni on haalande on. Faame moƴƴa logique min woni on haalande on. Ɗa waawi waɗde combat, mais hara kala ko wonirɗa a assumay combat ma on. Kala ko wonirɗa dans le monde a assumay mo, hara tu es prêt à aller affronta, waɗa discours ma on ko wonirɗa o. Mi wolay ɗo souvent, min na ɗo la plupart des yimɓe waɗuɓe combat politique ji, ɓe yaw sur le terrain, ɓe waɗi combat politique. Mais sa jooɗike ka ɓaawo téléphone ma, heɗay leyɗe, des millions et des millions de kilomètres, des milliers kam, pardon, de kilomètres. A jooɗike e auto ma, a waɗi treillis militaire, a jooɗike. He, kaari ko dakkali, kaari no duwa ittegol. Immo yaha jooɗoɗa ka leydi ɗon, waɗa le même discours. Est-ce que sa yehi Lagine a wawa jooɗo ko waɗa on discours ɗon au même moment? A wawi wadde le même discours. Joni noon ko no haɓɓitortoɗa mawɗo wonɗo e ndin leydi, ndin leydi ko tawata o gooto susta wolude, nanngaɗo o gooto yiitetamo. Parce que buy hannde suusuno wolugol ɗo wonɓe Lagine to, mais goɗɗo yiitali ɓe hannde. Ka goɗɗo nandi fi maɓɓe, goɗɗo annda. Joni noon ko hono woniri, ɓen mawɓe ɗon kañum haɓɓiti kamɓe ɓe waɗa on combat ma. Vous voyez le problème? Parce que des fois, kadi tagaɗo, il faut se remettre en question. Ko ɗum kadi woni logique. Parce que ko logique wonɗen yewtude goy, c'est la logique. Logique on, ko est-ce que min na woni capable yawgol ka terrain ɗon, mi waɗa on discours ɗon, on discours politique ɗon. Ko soit ko mi politicien jo, ma ko mi activiste jo, ma ko mi, je ne sais pas, ko mi conseiller jo géopolitique, mi assuma rôle an on, mi waɗa mo. Si mi wawata, mi fanku. Vous comprenez? Mais wonɓe inde ɗo, a kaari no duwa immegol. Kaari waɗi ɗum ɗo, kaari no duwa immegol. Ni e ni, ɓurɓe ɓen, ils sont à l'international. C'est ça aussi la vérité. Leydi Lagine, leydi Lagine, ko law kulol ngol waɗa ka reedu civil jon. Ɗum noon na fewndo oɗo laamu Mamadi Doumbouya fuɗɗi, ko laamu Sékou Touré ha hannde. Il y a ce qu'on appelle la peur au ventre. En Afrique, na noon Lagine tun kadi, il y a beaucoup de pays, parce que annduɗo histoire Ouganda de Idi Amin Dada, ma annduɗo histoire Mobutu, ma annduɗo en tout cas histoire di wano, en tout cas les gens qui ont commis les pires atrocités. Wona mo kala suusata wolude. Na mo kala suusata dartagol. Par exemple, so yi wono Rwanda, il a fallu des hommes comme Paul Kagame ƴettuɓe responsabilité ji maɓɓe. Mais civil jo, ma activiste jo, ko sifa wono Nelson Mandela. On non sur le terrain o jooɗi waɗi combat makko, 27 ans de prison, o assumi, o soka, o waɗi mandat goto, o immi. Jerry Rawlings waɗi coup d'état. Ɗum ko Ghana. O waɗi coup d'état. Parce que c'était la gabegie. la pagaille. O itti laaminoɗo on. O joƴƴini civil jo. On watti kadi la même pagaille ko mo itti on. Faamede, ɓay o waɗi premier coup d'état on, o organino élection, organise élection. O joƴƴini civil jo. On civil jo ɗon watti kadi les mêmes pagaille ko woduno kon. O watti kadi on ɗon, o renversi kadi on ɗon. O ƴettiti kadi pouvoir on. Kono ko honɗum o waɗi pour remettre de l'ordre dans le pays? Ko proche jo makko on, nana si ko jombuɗo ɓiɗɗo makko on, no jaajiraawo makko ba, est-ce que sœur jo makko, est-ce que en tout cas ɗo un proche. Nana si ko ministre de l'économie, ko on o atti wengude. Ko on o atti rewnude sariya on. Jonni exemple. Hande le Ghana est sur les rails. Donc, andi donc combat politique, c'est quelque chose que sa waɗay mo, il faut l'assumer quoi. Il faut vraiment l'assumer. Ça ne veut pas dire que citoyen jo on ala droit à la parole. Citoyen jo no wawi jonde idée ji mum ɗi, no wawi inde ko ni miijori. Parce que en buus en dénonce ɗo régime Alpha Condé, e piiji buy, dérive ji. Hay ko Mamadi Doumbouya watta ɗo, kon e ko ɓe yimɓe buus waɗi ɗo piiji buy. En woli ka positif ji, en woli comme ka négatif ji. Mais c'est difficile, ya jooɗo e innugol mawɓe ɓen, oɗo no doit ittegol. C'est vrai que yimɓe no heɓude, no percevude. Mawɓe buus ton hannde, hiɓe heɓude mbuuɗi, ɓe jonnede 4x4 je, hiɓe jonnede sakuji maaro, ɓe heɓude mbuuɗi, ɓe jonnede mbuuɗi, oui. Mais artiste ɓen kam no heɓude ɗum non. Artiste ɓe buy no heɓude otoje e mbuuɗi. Ɗum non na laamu oɗo kadi fuɗɗori koy. Ka waɗi fewndo ko laamu Seeku tun haray ɗum woni waɗaali. Kono fewndo Lansana Conté ɗum waɗi, yimanayno ɓen Papa Conté ɓen, ɓe fuu ɓe heɓuno ɗon mbuuɗi. Fewndo Alpha Condé, fewndo Dadis ɗum waɗi, fewndo Alpha Condé waɗi, fewndo Sékouba Konaté ɗum waɗi, fewndo Doumbouya ɗo kadi waɗi. Après Doumbouya kadi, c'est pour vous dire que aussi mi artana on ko début de vidéo, après Doumbouya kadi ça va kadi être la même chose ñande go. Donc Guinéen jo on sutti wowlugol si ñaama. Wowlugol ko yimɓe en faalanande kon si ɓe ñaama. Donc non son, ko ɗo si min hay influenceur ɓe, woɓɓe goni ɗo ko ɓe combattant, ko ɓe influenceur, ko ɓe monétise page ɗin go'o. Ñande goo mi arno min on ɗo wattanne yila, na fow ko woni on o wonande kon woni ko nafa. Min buus e mon ɗo puusa e on woni haa ka mur. Ɓe ukko e leader jo mo tawata c'était le plus, en fait, le plus populaire des leaders peul. En tout cas, ɗum ko sellu. Min ni buus no hannde no wolde ɗo, mi inni, na faveur makko, ɓe ɓurtay mo bonnande woni. Wo yimɓe, les gens ne me comprenaient pas. Mais hannde buus yiltiti, finalement ɓe yiltino ɓa, ɓe yiltike ɓaawo makko ka. Pourtant le neeɓi ko ɓe avertisude on ɗum. Min no, woɓɓe gon ton alaa wallude sellude. Min ni wattanne yila, na arɗo wolni on ko faalɗon nande wo goy woni giɗo mo on. Giɗo ma ko wolnowo ma goonga, hay wonɗo takko ma ko wolnowo ma, ko nafata ma kon. Ko woni giɗo ma, na innowo ma, o mo renti, hiɗa dari e hoore ko ñiddi, o faaminkino o yiya. Ko o inna hiɗa dari e hoore ko ñiddi, pottito. Ko on non woni giɗo ma. Parce que haray ko laaɓa, ko laaɓi o faalana ma. Mais kala aranowo ma kellana ma, inna ma, tu as tout le temps raison, haray y a un problème, quoi. Hiɗon faamude. Mais les gens ne me comprenaient pas à l'époque. Activiste ɓe buus, faamikinnoɓe non soutenir mo, ɓe sortori gooto, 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 gooto. Hannde honto ɓe woni? Awa, ara ɓe on ɗo kadi inna, watto treyiji, ara jooɗo inna, militaire ji ara inno, kaari no duwa iwde, kaari ko bareeru, kaari ko ɗum ɗo, kaari ko ɗum ɗo. On faami, kaari ko duwaɗo itteede. Ɓen kañum kadi, ces gens-là, buus e maɓɓe, si ɓe heɓoyi opportunité, ɓe naatoye ka système, mare manto ɗum. Ko min wolni on ɗum. Ko min wolni on ɗum. An anndi non, minen haala men alaa kay naneede. Ko histoire on yaltinanta on goongaaji ɗin avec le temps. Buus yaltuno ɗo wowli haa ɓe ɓurtani créango Cellou Dalein problème. Ɓe ɓurti ɗaɓɓande Cellou Dalein ayɓe. Ɗon sikka non on tuma hari ɓen non ko giɗooɓe mon. Pourtant ɓe ɓurtumo ɗaɓɓande ayɓe. Ɓe ɓurtumo ɗaɓɓande ayɓe. Min ni on solution stratégique go, il fallait changer. Les gens ne comprenaient pas. Ko mi jonnani on non, on non fii Cellou suba, woɓɓe ne kono si ɗa wolde fii FDG, ko parce que an anndi c'est le plus grand parti d'opposition en Guinée. Ko ɗum waɗi kon ɗon mi si ko RPG wonno le plus grand parti d'opposition, kadi j'allais miser sur RPG. Ma say nun ko le parti de Sidé Touré, et cetera. Mais hannde alaa plus grand parti ɓuri UFDG. Ko ɗum waɗi souvent, on ti si woɗa e jonna exemple, parce que lan renti, no woodi woɓɓe dariiɓe inni no piirande UFDG. Est-ce que vous comprenez? Donc, min, par exemple, la dernière fois, mi waɗi vidéo, mi condamni ko ɓe, ko mawɓe ɓen hawti yaltini ɓeeɗa inni woɓe julnata kon ni e ni, taɓe yewka juulirde. Ɗum fof, j'avais condamné parce que c'est pas logique. Yimɓe no waɗde pire, hiɓe acceptude ɓe. Ɓe mawɓe ɗon, si ɓe inni ɓe condamné ɓe fii ɗum, non ko parce que haray ko no woni ko ɓe marani ɓe. Ɗum non fof, on est d'accord. Ɗum non, c'est pas ça le problème. Kono innugol ɓe ittay mawɓe ɓen ka coordination, ko ni si ɓe itti ɓen non, jon d'accord. Ɓe waawi koye ittude. Itton ɓe no remplaceron ɓe homɓe. Ɓen ɗon son remplacé ɓen ɗon, o wiɗi ɓen ɓe wannay on combat politique mo habbi ɗon on. Ɓen ɓe remplacé ɓe, ɓen mawɓe ɗon. Ɓen waɗoye combat politique mo habbi ɗon on. Wona maɓɓe watta ko, na troisième âge watta combat politique, ko sukaaɓe changeata leydi. Kono gonga non yiɗaaka goy. Sa woli gonga, hey, quitte ici mon frère Yandi, potto ɗon tu es un vendu. Mi ñaama mbuuɗu gooto. Gooto kadi wiyata lan ɗo ministre jo, mo okki min mbuuɗi. Gooto inna lan ka ɗo arnata waɗa ni ni dans le système. Mais je suis pas, mi wala ni on. Min, c'est, min ko Guinée welta lan. Je veux que la Guinée change. Mais nder ɗum ɗon, injustice jiɗin, surtout wano communauté men on heɓi injustice, non, c'est une réalité. Mais wawata kadi no stratégie ji no woɓɓe ɓe faalira non, ɗum kadi ittata injustice, ɓurtay aggravude injustice, ɓurtay addude kadi a ngayngu kadi waɗa. Il faut être intelligent dans la vie, être stratège pour avoir ce qu'on veut. Ma ɗum a naada e hoore ma erreur ji ñande on ñande, ɓurta enfoncagol. C'est-à-dire que piiji gono toon a ɗaɓɓay lien ji, a ɗaɓɓay des alliés. Tu peux avoir des alliés dans certains trucs, fi avoir, c'est-à-dire, fi ha hende ko faalɗa kon. Ne mets pas n'importe quel allié. A wona ittugol pour remplacer ɗum Pierre addata victoire combat politique. Non, non, non. Parce que ɓen hay mawɓe yalti ɓe dénoncé ɗon, ɓe wolno honɗum, ɓe nangude ɓe soka ɓe. Ɓen mawɓe on ɗum wiide ɗon joni si ɓe ittuɓe ko ɓe dakka ɗumaɓe. Mi anda ko ɓe dégage ɓe, waɗa terrieji, ara jooɗo e otoji, watto ɗumaji, famikino ko. No way ko maddik ɗo e saa'i kadi, je me rappelle fewndo Alpha Condé ko waɗayno ɗo tokkiji kañum kadi, watto treyi, ara jooɗo, a sikkay quelqu'un qui est prêt pour aller faire l'opération. Mi yi'a ɗo musidɓe men kono waɗa kadi treyiji no jooɗi e nder oto. No inna ala El Hadj Badru no doit itteede ni, ni, ni. Ok. Min, je suis, min na min joƴƴini ɓe, wona onon joƴƴini ɓe na min, ko population, ko jama men on joƴƴini ɓe. Kamɓe Alhaji Alseyni en fof, si vous pensez ittugol ɓe no moƴƴi, joni itte ɓe remplace ron ɓe homɓe. Remplace ron ɓe homɓe. C'est ça aussi la question. Mais corruption on iwata la Guinée. Corruption ko, c'est-à-dire que tous les secteurs de la vie sociale de la Guinée, tous les secteurs sont contaminés par la corruption. Ɗum ɗon ƴetton ka administratif, ƴetton ka côté social, ka côté économique. Ala secteur hande mo wona victime de corruption. Y en a pas. Yimayɓe ɓen ko intérêt mum jokki. Mi wala ni on artiste ɓe ɓen hoore mum ko intérêt maɓɓe jokki. Wonoɓe wadde politique ɓen ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Jente moƴƴe mi haalno. Donc les religieux aussi ko intérêt maɓɓe ɗin ɓe jokkata. Parce qu'ils sont dans cette société corrompue là. Le citoyen non lambda, onon e min, et le citoyen libre qui n'est pas très connu là. Kan kadi ko intérêt makko jokki. C'est comme ça que le Guinéen réfléchit. C'est un état d'esprit. Ko min ni on la Guinée, ko ñawnta la Guinée, ko état d'esprit guinéen jon. Tawi guinéen jon fof, guinéen ɓen fof faami le problème, c'est un mal commun. Les gens changeront la Guinée. Mais tant que guinéen ɓen faama le mal commun n'est pas un mal, c'est un mal individuel. Ɓe sikka kan c'est un mal que pour les autres, marsata. Si ko ɗon marɗe, ɗon, c'est-à-dire ko ɗon woni problème men on enen guinéen. Mi salmini on.